Frère. Fils. Ça va? Nice. Arseli. Yoni mo boy. Wa mi buri yondam boy. Arseli. Ça va ba Arseli? Alhamdulillah ga. Boy mi rewto mero joni kam ka cikkudo boy na ko tikkata. Boy anda oro galle sax boy. Ko Boy, dum ba mu wonirde galle mo do soxla kalis boy. Paawo jabata kam tottude. Dum holton paawo fayru. boy kon ko mero halimis effectivement ko gonga parce que pawo ko bamma hande wonde podda wawde comportude makko kono wana hande jaggo kalidu jaggo pawo dum foti wadum dépasser parce que gorko mo kilifa Boy, babam kanko wino kam maw totam min kaldi ko min kaldi ko hawi kam maw totam 10 millions. Boy, 10 millions tan ce n'est rien du tout. men kalidu ada wawi wiide kala tikku ko problème kalis. Boy, hedo mi haalan ma. Ay hande ko ni o wadata sumi yaltino do mbodo wada ya agressé wala mbodo jetta jawdi janono be biya bi baba yero nan do wada ko boni wala bi yasin nan do wada ko boni so totti kam mais konko foti kam totti dum wino kam o totata kam boy ado ay wadde jam tottire da jam tawati kani dum do fof jarani quoi parce que be do ko jinnabe ma te et puis joni et puis no ndemi makko de o wi kam wonde ya en gar autotuma 200.000 jehen piscine party boy ano mi mano yuma wi kam non ayo mero halan rek ana gila hanki dum o rewi o mo welna kam o wi kam mami tot min boy 200.000 ko jangi kam boy s'il te plaît jall jehen totuma 200.000 di jehen piscine party amajani hunde way ngo kalmaji rek ala par upide me baam rek hay sina jalani mos boy jehen ar jehen way ar jehen boy s'il te plaît ngacha di do afruji do ko afruji bébé quoi a foti dépasser dum don ar jehen boy ko wara kam ko welani mi boy non c'est vrai effectivement mais il faut affaire ko c'est ça on a question arta tan wiide wonde on dokkata kam par la force boy aduno hay hunde wonani force boy jehen non bo accu boy ar jehen copain boy ar jehen ay ser chahan an yidi tampinde hoore ma copain il faut haala e makko quoi il faut jaa dalle haala e makko je vais reparler avec elle min jewtiɗum hen e an copain mamin andu an wiyanima haydara e zahra de a waɗani kam expliqué on yewti kay ha joni haalananima haydara c'est vrai boy Zahra en fait ñanden min jindiri min jewtidi aɗa andi ça fait 6 mois ça va faire bientôt 8 mois bon ko sehilagal wonno hakkude amin jaami ha boyi mbimi kanko Allah waɗi noon ko tinanmi ko omon tina ɗum Allah waɗi ko tinanmi ko omon tina ɗum bon ni min jindiri mbimi noon taade komi responsable mi wawa wadde ko ganduɗa rewan lawol oɗo Allah e saago goto kala haala goɗɗo o ko tinata e makko ko Allah e saago goto kala haala goɗɗo o kadi holko musata ɗum e ko musani ɗum mais boyi nde Zahra fuɗɗi o mbimomi an fuɗɗoto nde fuɗɗi haalandemi to rewi ɗo wayi comme no tan ko wuuri ko daaragal e yam o meeɗi resede aɗa andi ɗum wala probléme o meeɗi resede bon o serama min gurdam makko wayi comme no min ko guranmi oɗo sahani yeehi ha boy mi natti wawde haaldude e makko après noon gummimi ha joni mi haalanimo min ko woni e yam ko mais mboɗo andi omo yiɗimi par ce que omo haalni kam gilli makko o haalni kam kadi no mbami makko ete ɗum kadi wona mereɗal bon hakkillam nane makko ete mi ɓuri ko ɓuri kam welde makko somi wonde makko kala ko musno kam nattattinde ɗum ɗum kam mboɗo andi ɗum eyyi joni kam on jawi galle o kaalo toon ko ha dande ndiyam c'est parce que on koolaki koye moon
nde kooli ɗon koye mon nde kalano ɗon ko ɗo e nder galle he mais ɗum ɗo min dal komi haalanama ko si aɗa yiɗimo wat feere resama par ce que an ka responsable a fota wonde un gars qui fait des non ɗum sosta aussi sa andimi aɗa andimi non mi andima sinno ko cakan tan wonno wona koko haalate kono min goto e mon wawa wadde komi anda an kam mi haalta ni haalama an mi anda holmo anda kam kono an kam aɗa andimi kono mi heppan bono heppantake sa yiɗimo dal wat feere resama non ko hen gonmi miijade en même temps aɗa andi tade min gandodiran no fewi bon debbo noon kadi a muɓɓat guite ma tan naata a wawa wiide oɗo naggam ƴeewonan dow ko mbatta ko ma artu ha e junggam ngoɗo min mi rendinanta hen ni haala kewka aɗa waɗa e mbaɗe kaale ɗon ha janggo je te jure super kersugol mi wawama sa wiide holno action yaadiri billahi ko tahi nde o ari ɗo nde addunomo sah mbaɗa yinno haya min guinnami tan ko yewtidde makko pour entre amour am e makko no wayi bon min gone yewtude mbaɗa haalnamo passé am mbaɗa haalnamo hakkude mi Seydou mbaɗa wiyamo Seydou arani ɗo sakko Amérique wonno mais mi jokkitani ndax émission ndax ko gurmi e oɗon galle ko haydara umpanima hen komi goyɗo goymi ayno goyannomi nde rek yero mi anda ko wurata de kono mbiyata ko minen ɗiɗo jiidi histoire ha billahi de 1 e guite no ƴeewirta kam ni e tristesse mo waɗata dégagé o ganda oɗo ko nguranmi ko ɗum wurata ala annani billahi te sa yi kadi ko hertini kam woni bojjam ɗi mbaɗa woyi ɗo bojji te mi hersi sah ndax jiɗanmi saga so ari ko weltinde ɓernde makko no wona mbaɗa haalnama probléme ajam mais après kadi pammi gandumi ko c'est la vie ko Allah hoddiri ɗum mais yero wonko wurata ko muusi ndax sentiment ji ɗi dañmi ɗi ko ɗum o dañi anani accu ko kalta ko ni way ɗum tahi raison ki wonmi jooɗade mi jaggodira e reero juuɗam temedere raison pour laquelle a fuɗɗimo jaggude ɗi juuɗe temedere ko mbiɗa ko gonga tew ka anda hen ko sah janki yero addi ɗo ko blouson o jooɗi tan hakkille makko waɗayam yar wonayam no feewi ɗum tahi o ari tan pour yiide kam te ka anda hen o ari towi mbaɗa fitta mbaɗa ɓorni jippi yela e bodi mbaɗa wayno kangaɗo ni mbaɗa fitta galle bo yore ari ha ɗo e blouson makko gilli naati ande haya jewo galle ñewala gaynaɓe wallahi ko tolton ko so ñalima ɗum joni ɗum jawi salo ha dane ndiyam jata ɗo kala ma haalde ɗo e yaasa men yawno foccude koyɗa men tan eyyi moƴƴi wona kon foccoynoɓe koyɗe ma laaɓa mais seeɗa ɓoy aɗa sikkata men joni mi sikkitaki on ɗo onon mbaɗi jiimi he point holko jiiɗa holko jiiɗa ala haalana men ko jiiɗa a yiyani haydara so wona aɗa yiiɗi haalde ko kalata ɗo henna ko jaaha fewnana amen café ɓuuri ko kalata ko minen en mbimi ya fewnana amen café ɓuuri ko kalata ko mi Aïcha fewna noon ko mbiɗa mbimi Aïcha nano mi nodda ɗum fewna noon kam ana wawa ummade jaaha fewnana amen mbeɗa wona ko café tan Aïcha nan nder wa jara mi nodda mo addana mi ndiyam fewna ɗen café to janade yero café
momin ndiyam tan woni mi waddanam ndiyam tan allo Aïcha Diouf gacca hakke noon saison ngaranmi ɗi ngane mbimi gacca hakke saison ngaranmi comme jahowo ngane mbimi siiso cohlumi de ma jóg 16 bi jox la i a nani kay siiso e hoore mum wona an cohlumi siiso cohlumi mbi 16 bi du 16 ordinaire c'est melon ni comme yeneen 16 ki 16 gardien la an woni ordinaire an poɗɗo won ordinaire o siiso mbimi yakam wiyete comme jahowo déggom 16 bi 16 gardiennage la pour man la c'est pas n'importe qui moom laay jox 16 bi 16 bi pour man la pour fii la gardinage mo mbiɗa o on saabi ngaranmi siiso mbaɗa an anda koye koyɗo gardinage gonmi min ay wax ak yow soo bëggee 16 demal fële ñu jox la mi dematade billahi Diouf mi demata 16 oɗo cohlum 16 kawa jawdi kawam weeɗa ha kawam soodi kalmi tottam siiso anni ko waɗi déggoo ma wax ju bari ji mënuma ko Amadou maa ngi lay dégg fii ci biir kër gi yaa ngi may def du benn du ñaar ngay ñëw di ma tappaas 16 bi joxuma la ko 16 bi pour man la pour lana wettawam 16 oɗo woniri pour ma hoɗo inde ma winda Cissé an Diouf hoɗo inde ma winda ko Diouf tan foti joɗɗo an aɗa yetti amin wawi Diouf an mata ala koriyol ma kam dañɗa hay so weccatal kam paya toon kam siba Allah Diouf kooku da nga koy wax sa nijaay wax ko sa nijaay sa nijaay moom moo ma fi dëj moom moo ma jox 16 bi nijaay hay dar ala nijaay soo bëggee 16 boo toog bu sa nijaay ñëw wax ko mu jëndal la 16 ko on jendan mi mbimi ko o ummoɗɗa hen min diijo hen min aɗa haal garda an anda ko meroto ma ko an ka diwaɗo bo wallahi Allah 5 gummoɗa ɗo la 5 pile kota ngal aɗa widdeje tan no huɓere ni neɗɗo kay dillat see wax ju bari ji daal mënuma ko mbimi wakdi mamoun wak noon han a wiyata kam seedo tan walla wodat jiiɗa wiyeɗo ka tawi konɗo aɗa waɗa bandi bandi ɗo min billahi wallahi kala deppuɗa ta joguma waɗe an ni billahi wallahi mi warata ha maya an Diouf man barke salatul fatiha du yang man min ma noon billahi an du yang man gardien ñaaɗaɗa aɗa ñaaɗani bo min miɗo tappo a bandi tappo sima ɗo a watta afran waɗam afrante min ɓe ganda hay fuus a wawa hay fuus miɗa wiya hami aɗa billahi wiyeɗa kam siiso an anda ko billahi Diouf